en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en wodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri boɗalirmede fere feñay windere fe jayɓatake bindaɗo amde nogase jeetati korse hitande ujunnaje nogase goo ɓatake men hewno artude koye gandal tawno fulɓe mbi puccu daɗo waduno kala ko gandal kono hande paɗen ko ha to leydi Ghana nawaten to leydi Ghana eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji kala caɗele mawɗe mbaɗin toon to leydi Ghana ɗum ko caggal nde laamu leydi Ghana kame yoga e ɓesguji Ghana nde kolliti keptinani fulɓe nder leydi Ghana de tawno fulɓe jeyaka e leydi Ghana ɗum jeeyi sababu jokkodirɗen goto e mawɓe men jeeyaɗo e nder leydi Ghana kumpitiɗo leydi Ghana ganduɗo pulagu leydi Ghana kam woni hande koɗo e Weltare TV woni musidɗo men Kodda Paate Samba Demba Yero Jobbo Bari ma humpiten kawral mangal bangal toon to lamorgo leydi Ghana taw kamɓe kala ko ɓiɓɓe fulɓe gananaɓe artuɓe e ɗeɗo henna caɗele holko jeeyi sababu fulɓe kaɗa winditade e nder leydi Ghana ngam wasde ɗumen teskede hen walla wiyede ko hen jeeya ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr mo mbayɗo nande dande mum wonɗo janoɗen en garti e dow jaame cellal e kisal kono kadi eɗen durma no fewi ɗum jeeyi sababu hande dande ne wahli hoddudu nana toon ko mawɗo men Sada Ba gorko mo Kanile Kanareje koɗo men hande no mbinɗen joni joni ko Kodda Paate Samba Demba Yero Jobbo Bari aɗana jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe bisimilla maɗa calmina bandiraɓe gorko pullo jam waali e moɗon musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ɗum ko musidɗo moɗon Kodda Paate Samba Demba Yero Jobbo Bari gonanɗo on leydi Ghana almami saare teccima wari juurade on e salminde on e humpitinde on torraji gonɗi leydi Ghana dow limgal e no ɗum worri bisimilla maɗa ceerno Kodda Paate Samba Demba Yero Jobbo Bari almami saare teccima ene tawi nder leydi Ghana namdal gadi ngal mbete fulɓe ɓooyi e nder leydi Ghana walla ala fulɓe ɓooyani ko ngare leydi Ghana ha jeeyi sababu hande o leydi Ghana holliti heptinani fulɓe e nder leydi ndi ayyo sikkitere walla fulɓe Ghana ɓooyi e warde leydi Ghana ka sadde won ɓurɓe duuɓi 105 woɓɓe ana wiya 5 cehe mawɗe e nder Ankara to a tawan fof fulɓe inɗe fulɓe no dende ana wiye albarka fulɓe wi nde dende barkinde no ɓe mbiɓe kawleni e nder Angleterre yani ɗo ne'i nokkure ne'i woɗi fa hannden ɗo hannden hoorejo leydi Ghana woni ɗum ɗo wiyete rugga nde fulfulde an leydi Hausa no rugga yani ɗo dumtowo ne'i mi anda Fuuta ɗo mbiya rumtono hay rumtowo ne'i kañum woni rugga e Hausankoɓe
dende ana wiye niima nde fulɓe fuɗɗi ɗum dende ana wiye alhamdu fulɓe fuɗɗi ɗum dende ana wiye maajo maajo yani ɗo ne'i maññata ɗum woni ne'i itte beetende yehe maññoye fa ñawla ko nden warte ɓire ɗe fuye deeɗe e nder Ankara toon woni capital leydi Gana sikkitere wala fulɓe ɓooyi e warde leydi Gana ana woni do dariɓe ko leydi Gana heɓi indépendant ana woni fa hannden fulɓe ana woni e minteruɓe jaaɓe guerre mondial arandejo e ɗiɗaɓo fuu ndelle sa yeehi to ka mintere mawɗo e leydi Gana to fof a tawan enɗe fulɓe ɓuri kewde toon sabde fulɓe yo ñangue worɓe yo kalhali worɓe laatinoɓe ana suusi yo jaamoroɓe daratoɓe haaɓa ale ɓeydo eɗen andi no ɓe gorri ɓe dofa en ɓe cuusa deeƴi ɓe kuloɓe deeƴi sanne sanne ɗum woni ɓe dofa en ɓe kuloɓe sanne fulɓe darino fa lamɗo jiɗo annabijo Allah walli leydi Gana laataken fulɓe e leñi meɗen de ƴuuriɗi nooro walde ɓe wonno minteren arande darinoɓe ko mbiyanmi ɗum minen saraɓe amin yo joyo ɓe fuɓe mintere en ɓe jeehi guerre mondial anni ɓe garti ɓe fuɓe mintere en ɓe laatino leydi Gana mi arta fulɓe ɓooyi e nder leydi Gana sabu kareli bannoɗe e nder windere nde woni guerre mondial gadiɗo e ɗimmo kala e nder leydi Gana ko fulɓe ɓurno yaade hen sa yeehi to camp militaire mawɗo taweteɗo laamorgo leydi Gana e widema ko inde fulɓe ɓuuri teske toon so tawi ko noon holko jeeyi sababu ɓe mbi fulɓe bindittako e holko jeeyi sababu ɗo saama gonɗen ɓe jaɓani heɓtinde fulɓe e nder leydi Gana bisimilla kala duuɓi sappo fulaamu leydi Gana ana lima yimɓe anda population on hono ɓe kewti hay hikka ko wari ɓe ngari limgal fof ana woodi kolomna ana woodi ɗerol ɗo leñol fof waɗete leñol waaneyol anni so tawi leñol waaneyol fof hokke koodu numéro waanejo o yo leñol waaneyol no hay arande ɓe kokka e fulɓe on koodu hay ɗum waɗi professeur Ousmane Brahima Bari kañum ɓe sikira meɗen woɓɓe ɓe immi ɓe no hawrini journaliste ɓe kaali ɓe mbi ana haandi tawi fulɓe watte so tawi ɓe mbi fulɓe wattatake wono debbo ndewtu anni vice président Gana joom suudu muɗum yo pullo ana wiye Hajiya Samira hay ɓe kaali ɗi haalaji nden wonno nde mawɓe meɗen ɗum woni mawɓe fulɓe leydi Gana ga amiru Alhaji Idrissa Ɓinguel amiru Mamman Nasiru amiru Djibrila Sise en e almami en ɓe jeehi ɓe jiidoy e hoorejo limgal on fof ɓe joddi e muuɗum koɓe joddi on ɓe mbi kamɓe ɓe itta e fulɓe ko haala ko wona gonga ɓe jeddi ɓe jankiri ndenne fulɓe wattama e nder limeteɓe e nder limgal ngal ɓeew sabde aɗa andi hannden laamu wala fof ko hulata so wona journaliste laamu hulata Allah anda nulaaɗo Allah accirta nulaaɗo Allah nden no kollooɓe na pirto sirri maɓɓe mbawɗo hollude no ɓe gorri o tan ɓe kulata hay ndelle ko ɗum waɗno fof ɓe jankiri ɓe mbi'idu kamɓe fulɓe ana woni hen nden no fulɓe limete so Allah jaɓi fof fulɓe ana woni e nder limeteɓe ɗum woni ko ɗum hawriti jonka ɗum famri yewtere suudu men hanki wonno woni aled hanki o wonno ko mawɗo men Fari Sillat Ka gardiɗo tabital pulagu leydi Sénégal kono kadi cikko hoorejo tabital pulagu windere en nani ko haali ko fate banggue won ha hande en jogui leyɗele ɗe jaɓani heɓtinde fulɓe e nder leyɗele mumen kono noon caggal nde fulɓe leydi Gana yontere yawtun dow nde moɓodiri mbaɗi jonɗeli mawɗi no feewi noddi jaydiyankoɓe gaddi kadi hen dalillaji labɗi ceer wonde kañumen wona joni puɗɗi e nder leydi Gana mbete addi ndeɗo hen yaware ko fulɓe ɓe kewani e laamu leydi Gana walla hande o ɓe kewani e armée leydi Gana holno ɓe jaruno hanki guerre mondial ni mbete hande fulɓe ɓe aɓe kewi
e nder armée leydi ndi walla ala? ayo yalla fulɓe ana keewi e laamu Gana na e armée Gana. ayo fulɓe ana woodi minteruɓe ana keewi ana gonɓe toon tawi fulɓe woodi e nder laamu Gana do fulɓe ana ngoodi ka noon heewa fa hewtiri noon sabde ko annduɗo Modibo meɗen arande ɓe haɗi en nadde e laamu ɓe haɗi en nadde e armée sabde fey armée so wiɗanoma neɗɗo naati e fo yoɓi yiite so neɗɗo gollidi e laamu heeferɓe fo yoɓi yiite hay ɗi ko heewi haɗi fulɓe nadde e nder laamuji e jande sabde wala ko hewtinta neɗɗo e laamu so wona yo janngu so neɗɗo janngay wawa laamade ka noon eɗen jetti Allah ana woodi jannguɓe ana woodi laamiɓe du gonɓe e nder laamu sabde docteur fu ɓurɗo moƴƴude na mbawɗo opération ngaandi na ɓernde e leydi Gana mawɗo docteur en fu yo pullo noon ana wiye Moustapha naadu Samba ɓeydi fa hannden Ibnu Cambe so ɗon ana hoorejo Sidawo ana woni Nigeria ana jooɗi Abuja o yo pullo noon anne abba mum wiye Cambel o yo pullo ndelle mawɓe ana woni e nder laamu ka noon wala ko bonni ɗum hannden keewal so naati e nder laamu fuu yiɗana waylo leñi goɗɗi sabde yii leñol fulɓe janngaali so ɓe janngay jonka ɓe kaaja yaltude e leñol ngol so wona ɗum eɗen ngoodi jannguɓe eɗen ngoodi gonɓe e laamu eɗen ngoodi gollonoɓe laamu eɗen ngoodi du golloɓe compagnie ji mawɗi sabde compagnie Simon mo leydi Gana mbiyeteɗo Qasim mawɗo maɓɓe ana wiye Capitaine Sambo yo pullo noon o mintere mawɗo laatinoɗo fof o laatino capitaine kanko o mawɗo e nder golloɓe anne e nder compagnie anni Simon e nder leydi Gana ɗo eɗen ngoodi ɓe ana heewi laatiɓe fulɓe yoga ana anda yoga du andaka ay yoga holli ko e mum yoga du cuuɗi ko e mum hay ɓe ana woni e nder laamu Gana ko woni hen kolli koye mumen woni hen cuuɗi koye men ko ñaw kuftidinɗo mo ganduɗa so tawi ɓiɗɗo pullo toɗɗama e gollorɗe laamu tan heewi hen sahaji ko majjude ko namdal ngal yimɓe hewɓe donkata oɗo saaha wawde jabtade tigui rigui Kodda Paate Samba Demba Yero Diobo Bari woni koɗo men koɗo weltare ɓiɓɓe fulɓe ngam leydi Gana ko leydi ñiiɓidi maridi kono kadi eɗen teski yoga e leyɗele fulɓe gonani ɓurɓe hewde jogade société ji ko wayno société ji golloɗe haalɗo joni gollorgal sima gotal biyetegal Hasim ko gorko pullo jeeyi ɗum beete ko wona ɗin projet ji ko wona gaynaka tan fulɓe ne jogui toon société ji mawɗi taw ko keptinaɗi kaw kadi koɓe joomen ngaaluji mawɗi no fewi e nder leydi ndi walla ala yo namdal yalla fulɓe ana ngoodi projet ji ɗum ko sikkitere wala fulɓe ana ngoodi projet ji sabde kono ko ardi ɗen kalɗen ko banggal siman fulɓe ana goni hen ɓeydudu banggal tew nde fulɓe hannden cali wi connata ne muɗum sonnirtaɓe fof laamu Gana yahan leyɗe janane na leydi Burkina na Nigeria na Niger na leyɗe goɗɗe yahan sodoyde ne'i wadda anni tawe anni fa heɓa tew na waddan tew jiiɓugol gaddete ko ɗe leyɗe Hollande e leyɗe Touba kuuɓe ko ɗum ne fulɓe ana goni hen sabde so a nani nagge fof fulɓe eɗen ngoodi ga fulɓe jogiiɓe ujunaje nogas ujunaje capantati ujunaje capanɗe joyyi ujunaje temedere nagge tawi pullo goto kañum tan jeeyi ɗum ana woni e leydi Gana ɓe sabde ko anduɗon leydi Gana leydi toɓetendi sanne leydi Gana wana leydi Côte d'Ivoire no kamɓe ceeri ana toɓe sanne fuɗɗo ana woodi ɗo fuɗɗo woodi fo ɗon andi ɗon fulɓe goni ɗum ne fulɓe ana woodi projet ji ka noon joni ɗum fini arande ɓe ɗaninoɓe joni lamɗo findini keewal maɓɓe sabde neɗɗo fu immaken joni cukale muɗum ana janga so Allah jaaɓi du yaade yeeso so hawti e muyɗo Allah fulɓe laatoy to goɗɗum e nder laamu Gana sabde arande nde kamɓe kiilanoma
ɓe mbiyama neɗɗo fu jannguɗo l'école yo ɓi yiiti waɗi durgol tan e golle juuɗe ɓe gollan ka noon hannde ɓe tawi ɗum yo fenade mawde sabde jande wona neɗɗo bonata anen fo eɗen andi nulaɗo meɗen muhammadin sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o wi o ɗulubol ilma walaw kana ɓe sini tewten andal ma gandal fey so laati leydi sinoa leydi sino fey so hannden ko gonɗen ko wala njoho toon tewtoyde andal diina ka noon andal technologie andal jamanu ngal gonɗen ngal neɗɗo yaata tewtoyde to ɗum waɗi ko waɗi o misalu na yeru ndelle andal bonata ɓinguel adama bonata ayi hannden sukaɓe meɗen leydi gan alhamdulillahi ɓe pini ɓe naati l'école uji eɓe jangga so hawti e muyɗo allude eɓe keɓa anni e ndara anni nadde e ndara laamuji e armeji sabde pullo fuɗo woni e ndar adunaru ana handiri tawi finani ɗum tawi jangginen golliden e laamuji ɗi gonɗen sabde si en gollida e maɓɓe fof wakkati fof koyanam en ngala jingonowo en ngala ballowo hay ɗum woni ko jiwɗa ko mawɗo men mawɗo Fary Sillat Ka kam wonno hanki koɗo yewtere suudu men to Walfadjri warti e yañade tabital pulagu yimɓe ɓe cikkata tan herori tan ko pulagu kono ala ene gollodira e leƴƴi keddiɗi kala ha yimɓe ɓuura famde ko tuuma e fulɓe ko wodani kono kadi o arti e yañade joni joni ko kalɗaɗo henna ko hanki haqqillaji men koko bonna wiide sa woni militaire walla woni koninke e laamu leydi maɗa latorɗa ko kefere walla goɗɗum ha ganduɗa eɗen kuuli nadde armée ji ha ganduɗa enen komi eɗen jolbi hen ɗum waɗi so tawi tan woni armée nelama e nder men tan sen ndenaki heewi hutorade ko mbadi sattude no fewi ha adda e meɗen caɗele ko wona ɗum ko a arti to banggue jangde eɗen gandi hanki mawɓe ne mbiyatno sa jaggui junggo ɓiye a nanirum école ma junggo ma nanguiri noon nanira jeygue deke eɗen gandi hande ko gande kala cuuɗi koye ɗemde dowrowe janggueteɗe taw kadi ganduɗa ha mbawa humtude haajuma taw wona aɗa lofo kodda Paté Samba Demba Yero Jobba Bari namdal meɗen bete fulɓe leydi Ghana aɓe nangodiri aɓe pamodiri aɓe tamodiri walla ala ayyo namdal yalla fulɓe ana nangodiri ana jaggodiri eɓe tamodiri ɗum oɗon andi ɗo fulɓe woni fo hannden o fitina ana woni o woni ko lamɗo jarribi pulaako sabde miɗo wawi wiidema hannden tabital pulaako hooreɓe ɗiɗo woni e leydi Gana ɓe curanoma moƴƴinama fa hannden du ɗum laataki sabde mandaɓe to timmi suɓaka anni e ɗono foɗondire ɓeydi fa hannden hooreɓe kanankoɓe fulɓe leydi Gana a tawan ndelle neɗɗo fof no fooɗa ardinaɗo ɓe jaɓata jokkude ɗum so fulɓe mbi so a jokkay goɗɗo fo a jokkatake a teddinay goɗɗo a teddintake ndelle ɗe o musiba ana woni dow pulaako windere ka noon pulaako Gana ɓuuri mad famude sabde fulɓe Gana so jaɓine tamodirde e jaggodirde e rewodirde e ɗowtanade hooreɓe muɗumde e jokkude ca anne hooreɓe muɗum fo leydi Gana wayloto no jumri e ɓiraɗam kala ɓi pullo anni ñaama yara kano ɗum woni torraka ɗe caɗele no ayyo photo ji ɗi nildanmi ɗi gorko mo jiwɗon Alhaji Idrissa ɓinguel o abbam ƴiwi leydi Burkina leydi Gana ga kanko o rima gorko danejo kan on ɗon ɗo Amiru e ndera Nima o ana wiye Alhaji Mamad Nasir o yo Fuutanke yimɓe meɗen da Fuuta torono kamɓe ɓe goni e puɗɗuɓe saare Nima mawɓe e ndera saare Nima sakira makko yo mawɓe e ndera anni politikare anni Djibrilu Sise o laataken no journaliste o laataken no hoorejo tabital pulaako o duyo kananke e ndera kanankoɓe hay ndelle so tawi kanankoɓe ɓe jaɓuno ɓe kawri ɓe itti goto tawi ardoɓe fo ɓe ndewa a tawan ndelle leydi Gana ndi wayloto no jumri e ɓiraɗam wano aldiɗen e aldinilɗen e konngol meɗen aranon ka noon ɓe jaɓali neɗɗo fo ana fooɗano hoore muɗum hay ɗum woni torraka so tawi fulɓe jaggodiri famodiri
tawi nangodiri ɗowtodira ken tawi ardini goto jaɓi rewde on ndelle fulɓe ngala nden caɗele kanon caɗele meɗen ɗe foof homo woni ardotoɗo homo woni jokkowo hay ɗe woni caɗele ɗe pulaku leydi Gana wondi hannden hande. caɗele ɗe pulagu leydi Gana wondi hande kono kadi mbawi wiide ko caɗele ɗe fulɓe kala gondi kala leydi fulɓe ndi garɗa jogui caɗele kono mbiruɗa ni pullo wiyata so jokki pullo hono mum tan firti ko bati ɗum nden kañum batitaki moni kala so yiiɗi batede yiiɗi gugnade yiiɗi wuttikinade leñol ronkat darade ɗum jeeyi sababu hande en tardi no fewi no fewi no fewi kodda paate Samba Demba Yero Jobba Bari kam woni koɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe hettiyankoɓe a yawa weltare TV taw kam woni almami saare teccima ene tawi e nder leydi Gana o sande mo gonɗen hol fandare ɓiɓɓe fulɓe gananaɓe hol fandare mabɓe hande e tongol fandare fulɓe leydi Gana ɗum woni ndenno ɓe kaɓana leydi Gana e pulaku Gana joni alhamdulillah eɗen jetti Allah ha yettore wodani Allah sabde mawɓe immeken ɓe daɗaken ɓe jeehi fa biron laatiɗo hoorejo limgal fuu ɓe kaali fulɓe gattama tawi e nder limgal ngal ayyo miɗen jiiɗi du tawi anon du tinnoɗon pulaku e windere tawi tinnoɗon e du'a uji e ñaagoɗen Allah lamɗo hokka en potal e kawral ko e yiɗodirde du e jokkude hooreɓe meɗen sabde fulɓe ana woodi ñaw ɓe tawan neɗɗo tan ɓe mbiya waane waru min ardina ɓe pooɗa ɗum ɓe ardina ɗum ñande ɓe ardinta ɗum weltare waɗan fini weeti fuu ɓe killaka ɗum kasi ndenno ɓe koyna ɗum ay ndelle so neɗɗo jokkay jokkatake ndelle te caɗele ana woodi e pulaku windere wona pulaku Gana tan ndelle fulɓe ana haandi tawe immo tawe jokko hoore muɗum da no watta ko tawe anen fulɓe jalten e koyendan ɗam gonɗen jeeƴoɗen e nder asulu meɗen tawi arande fo leñi ɗi fuu so yii pullo a tawan ana dirana pullo ana yiɗi pullo sane ana yiɗi laatade pullo sabde nden ndimako ana woodi fa hannden jaaral ana woodi hay hannden ɗum fuu ɗum yoppama en ndewi golleji adunaru ɗi ana haandi tawe fulɓe gattana ɗum hakkille ɓeydidu pulaku ana haandi tawi immo daro sabde si en jii caɗele hande gonɗe Central Afrique si en jii caɗele gonɗe e leydi Nigeria si en jii caɗele gonɗe leydi Niger e leydi Burkina e leydi Mali e leydi anni lagine ɗo laati fulɓe ɓuri hewde nde heeɓi nde wota hokkitittake hakke muɗum en tokkuje kewɗe laatiɗo ɗo fulɓe wakkati felay hakkeji muɗum yo ñoƴƴete ana torre hay ɗum ana haani tawi fulɓe immo daro jangga janggina tinno walla leñol muɗum no wa findina leñol ngol du waɗa société ji waɗa anni kawra koye tawi sa pullo leydi Gana ga aɗa wondi e fulɓe meɗen Fuuta leydi Sénégal na Fuuta leydi meɗen Mauritanie na Fuuta meɗen leydi Mali na leydi Lagine na Cape Verde na Guinée Bissau na Gambie faya ha Soudan faya fa Afrique du Sud ɓe gomnanɗo ɓen Tunis e Libye en ɗo pullo woni fo tawi eɗen fo eɗen gondi e fulɓe meɗen Nigeria e laati e Cameroun e Central Afrique en ana haandi tawi anen ɓe eɗen goodi anne société laatiɗo tawi gollowo bay hakkude ɗe jelle tawi ana andana tawi fulɓe fo no worri wono goldin ɗon catal HSA ngal laatingal yo pindinowal yo jangguinowal andinowal pulaku e yaltinde ɗum e majjere e nimre wadda ɗum e nder annora e nder leelal ndelle fulɓe ana haandi tawi immo daro no watta ko lamɗo joom subahana Allah jingganata samen en jangi e lamɗo joom subahana wi niɗɗo fo tinniɗo lamɗo wallanto man jadda wajata nden no jaafoɗon jarroɗon ɗum ko musidɗo moɗon ɗo Kodda Paate Bari wari salminde on
e juurade on e ñaagade on du'a e humpitinde on ko woni e leydi meɗen nda Gana. So tawi wonko on paamali ma wonko kaajo ɗon namditade oɗon mbawi namditoɗon. ayi mi heeɓino caɗele ni e téléphone ngol seeɗa ɗum ne oɗon calmini oɗon juure oɗon nilde du'a oɗon ñaage du'a yo kisinam jeno duumo e meɗen. wonno koɗo meɗen hande ko ceerno Abdoul Karim Bari ɓuɗɗo andirede kodda paate Samba Demba Yero Jobbo Bari kan woni almami saare teccima mo ganduɗa fo firta ko pulagu dogata e ƴiƴam mum. e nani tonggol makko ngol tongiɗo henna haalande makko yuɓɓunde wande fayida wasiya. en ɗaminima oɗo henna société mo nodditiɗo henna so tawi fulɓe kala ndendi mbaɗi société mawɗo mbaɗi hen banque mumen ene gas so tawi woni suudu men SAS enen kalama en jiito hen koye men. o noddiɗo henna catal has SA eɗen gandi hanki yewtere men to Walfadjri hakkude men e mawɗo men mawɗo Fari Sillat Ka arti e wiide ene nana ngal ɗon catal no feewi e golle mantiniɗe batteɗe toon tawno eɗen gandi tabital pulagu kañumne oɗo saha woni tigui fandare mum ko jangguinde ɗemgal ngal e dow mbadi wotiri ndeke firti ko hebla sukkaɓe Afrique e tabital pulagu ene mbawi nandirde e golle no wiiri moni kala ne wawi heddade e fedde mum catal mum kono taw cataɗe ene mbawa gollodirde. tinnoɗen enen kala ko en neɗɗo goto woto ceerden koye men woto kaɓen e koye men woto punten koye men jurmodiren naggodiren tamodiren jolten hujjaji men. en jii leydi Guinée hande fulɓe natti heptinede leydi ndi so tawi hayso sumgoji dawi ɓe kaɗete nde tawno wiyete ko aɓe keewi nden ɓe cuɓoto lamɗo mo ɓe jiɗani koye mabɓe tene ɓenna aduna kala ene laara. ɗum woni ko yinno waɗede leydi Ghana kono laataki. alhamdulillah oɗo saha mo gonɗen ɓiɓɓe fulɓe jeeyaɓe nder leydi Ghana keptinama e laamu leydi ndi. ene gasa noon wasa jaam feede wonta bindol tugnorgal leydi ndi eɓɓa ɗum fewna ɗum ha feewa. ɓiɓɓe leydi Ghana hankadi ni ene mbawi wodde ene mbawi kadi dañde fodde mumen e leydi Ghana hono heddiɓe kala. musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe rimɓe raneɓe taweteɓe weyoji men ha e tufɗe men e nokkuji men kala yewtere men buuɗal yurmede hande janderen ko ha toon to leydi Ghana saare taccima wonno koɗo men ko almami mo saare taccima. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima alaki jaam yo jaam Allah ñallanen musidɓe tedduɓe.